yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama moni kala inde mum yettode mum salminago neeri salminago teddugal ɗo gonɗon goni ɗon yo jaame kisi Allah gon e meɗen en garti ɗo e Pindi TV e yewtere meɗen wiyetede yewtere heewide édition spécial nde ganduɗa bandiraɓe ñaaguima mbasen fadde ha yontere walla ha balɗe sappo hayso tawi ko jollata ko jiɗɗen kono jolla foof yo jaam jol tolnoji ɗi gona gooti wonko jollata waɗa fayida mawɗi yimɓe fof jiɗa humpitade wonko jollata yimɓe jiɗa humpitade taw wona kañen foof kono foof sago men hayso ngala gandal ko kala ko joli etoɗen yaadude hen ha ko ɗum saabi Abou Gaye ko jamma hanki arti e jillu ceerno madani ngo mbinoɗen maw artu hen kono hande o ko ɓuuri jojjude ko jandeji ɗi ɓuuri wawde haalde gaga jillu mawɗo leydi de France ko accident ji ɗi ganduɗa laamuji men mbaɗi hen doole mum no feewi en jii diwan Ngayo accident baɗɗo fadde sappo e goho walla sappo e ɗiɗo kaw hen e ladial baɗɗo to ndulmaji o no ɗum sifoyi wadde ha joni laamuji men donki wawde huɓinade to banggue accident ji ɗi e nder ɗiɗo lebbi tati ko manki ko wiyete capanɗe kewɗe yimɓe kawa e ladje tawi koye accident ji ɗi haalama gueɗe foof mawɗo leydi gadano Macky Sall hande ɓomi yaade waɗino conseil interministériel walla présidentiel somi jumani ƴetti hen kuule ha heewi nguɗo laamu ari nde ɗum ronka yo gasde mbinoma jokku ɗum kono ronkama yo gas Alaji Abou Gaye a salminama salminago nede salminago teddugal ko ardi foof jarnama e jillu maɗa kono Sénégal bojji ɗi keewi ƴiƴam dufo jaam ɗam heewi nder leydi ndi guila e région ngaji ɗi ha e nder Dakar o tokkitigal dow noon ko accident cakkitiɗo wadde ɗo diwan Louga ɗo en kaali ndulmaji Abou Gaye cikkuɗa hol hande peeje laamuji men poti ɓamde ha ɗiɗo accident ji mbawa ustade togara ko addi fof ko salmitade e salminde bandiraɓe hettotoɓe Pindi TV e jogade beelamma kadi artude ɗo hande yewtidde mabɓe e etade kadi rendude mabɓe famamuya no mbiɗa ni alhamdulillah en garti hanki jamma dow jillugu badduɗen e ceerno madani ɗum kadi ko beelamma men mawɗo kadi jillugu kadi waɗi réussir so Allah jaaɓi kala ko ƴettono toon ne kadi e ma hollire yimɓeɓe fof kadi jiiya ganda ko waɗa toon ko holno ɗum sifori ko wona ɗum ko so tawi mi arti e namdal maɗa ko fati e accident ji baɗuji ɗi kanjum e ɗum hulɓini no feewi e hulɓinori ko sofereɓe ɓe gona hellifaɓe kadi sofereɓe to banggue transport ɓe needi ala e mabɓe ɓenne haaka ko woni needi ala e mabɓe saabu jomum ko langannoɗo han e car lebbi jeegom hitande yaha waɗa lijjante heɓa permis muɗum totte poids lourd ene dogna walla poids moyen ene dogna tawa wona ɗon foti rewrude école aji to banggue auto école aji ene goodi kono ɗiɗon école aji nde tawno ko yoɓete ko ene tiiɗi wona neɗɗo foof wawi ɗum waɗi sukaɓe ɓe gabbi e ko ɓuuri webde ko kono noon ko ɓuuri webde ko so tawi a heeɓi permis maɗa dokkondir wonko foti lowede e hakkille jomum an keɓɗo permis o hol responsabilité maɗa e oto mo joguiɗa o surtout baɗowo transport bis aɗa jolna ko tolni e capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo heddo aɗa dogno oto aɗa woni e téléphone aɗa téléphona aɗa woni e oto aɗa yewtida e wonɓe caggal maɗa ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa ko kulɓiniɗe gaddoji musibbaji baɗini hen e kadi chauffeur transport ko ɓuuri hen hamnade e muɗum fof min ko tan ko kumpitimi e mabɓe sa joli aɗa yiɗi chauffeur o doga tan saɗa yiɗi o doga tan wimo an kam ko hanma dognude oto tan walla ni mbiyama tan an dogru seesa ko pittali ndonde ay sa wimo noon hay sinno mo heɓorno wadde 20 km/h o triplat ɗum hakke tan ko mbiɗamo hoto wat ko saɗa yiɗi o waɗa mbiyatamo ko hoto wat o waɗa saɗa yiɗi o wasa wadde mbiyatamo ko wat a wannat mo kala hen ko mbiɗamo o waɗata ko gueɗel gonguel nguel so tawi omo doga sa wimo dogru seesa tan o ɓeydoto so tawi o dogatano aɗa yiɗi o doga wimo tan an kam dogru seesa so tawi ko doganoɗo aɗa yiɗi usta wimo an dognu oto ma o wawi minen komin heeñiɓe kala hen ko mbiɗam o waɗata ko gueɗel gonguel nguel c'est à dire ko needi mabɓe sifori hono nda noon ko heddi ko responsabilité laamu ngu nani hen kono kadi yimɓeɓe ko kañumen ballata woni client ɓe joloɓe otoji ɓe ko kamɓe ballata oto so tawi wiyama ko yimɓe sappo ƴettata
kala nde oto o wi wonde ene waɗa sappo e goho onon jolɓe hen ɓe ko onon poti salade mbiyen wonde lalti min jadani hen ko yimɓe sappo tan jolata oto jarana on hen fofof kono noon so tawi woni oto o foti jolnude ko yimɓe sappo kanko chauffeur o ƴetti yimɓe sappo e joyo o waɗi ɗumen e oto he oɗon deƴƴi on kalani kala musiba mo waɗi onon e makko baddi oɗon musiba tawde kay on calanaki mo kanko o ƴewata ko intérêt makko o ƴewani onon musibbaji keɓurɗi rondade on ɗi o ƴewat tan ko kanko hoore ko ujunere wonanno so tawi ko yimɓe sappo ɓe ko ujunnaji sappo joni noon mi yaha hami daña sappo e joyi ujunere e nder hen sappo e joyi ujunere ɗiɗon so tawi ko kanko jeeyi oto o so wona kanko jeeyi oto ɗiɗon ujunnaji joyi pawiɗe e sappo ɗi o wona versowo ɗumen ɗum fayi koye poste makko kanko chauffeur o donc ɗum ɗon ko alay saago yimɓe ɓe ko kañumen ballata laamu ngu kono noon kadi balla koye muɗumen saabu so tawi en ƴeewi e ndeɗo yontere tan walla e ɗeɗo jonte ɗiɗi kina tolno e yimɓe nogas capantati mankuɗi seeɗa accident baɗɗo hakkude Ngaye e Kébémer o hanke minen emin goni e lawol emin gara directeur de prévention routière ene woni e lawol ene fayi Saint-Louis hade makko yettade tawi accident o waɗi kanko nde o ari nde o foto accident o minen emin gummiti Fouta emin gara minen emin poto accident o so tawi a yi a hucciri hen a tii accident o min jii ɗum tawi minen hade amen yettade ni tawi woodi baɗɗomi message wi kam wonde an de won accident waɗi hakkude Ngaye e Kébémer yimɓe naggam maayi hen kono nde min gari nde min mbimi wonde ko minicar o neɗɗo fotani heddade hen Allah tan eno moññori ko neɗɗo fotani heddade hen koye camion o fotti koye camion fami ene gasa kanko ko kanko yinno dublude walla ko camion o yinno dublude hawre goɗɗo o ene ara ɗon camion o felmimo o yaari banggue camion o yaari banggue kono camion o yanani kanko ko omo ummi Ngaye mo fayi Saint-Louis ko toon ɗo ɗum o waɗi donc musibbaji mbaɗi kene wiya yimɓe sappo e goho maayi hen tawi ko e saasi ala ha ɓooyani yimɓe sappo e goho jeeɗiɗo tawaɓe wonde ko wonɓe hakkude wuurɓe e maayi par ce que hanki jamma min nani ɓe mbi wonde goɗɗo ɓeydima e yimɓe sappo e goho ɓe par ce que ɓen koye ɓurnoɓe tampude ɓe jeeya mete ko ɗon tan haaɗi walla koko heddi woɓɓe tampuɓe ɗon hôpital Louga eyyi en jii yontere yawtude nde ko waɗi toon to sortie ndulumaji o fami c'est à dire ko an ko minicar joguiɗa ko yimɓe jolnuɗa gummoɗa to tan gara e intersection poɗɗa ko darade jettoɗa tan burla ɗum waɗi camion o ene ara kañumne rondimo kanko minicar oɗon ɗon e sasi ko yimɓe jeegomo maayi sappo e nayo ko gañiɓe tawi jeeɗiɗo ɓe ko tampuɓe hanke accident o de wullete to en won accident goɗɗo waɗi yimɓe tato maayi hen diwan Tamba e Kolda diwan Tamba o faade ɗuma yimɓe tato maayi hen donc accident ji ɗi ede pawdiri ayen ñanden laamu ɓennu ngu won kuulal ɓe ƴettuno wonande to banggue sofereɓe ɓe hankadi kala mo ena dogna transport so minuit yoni yo dartin ha 6 heures subaka kono ɗo joni a wirtoto postoji ɗi ɓe goppa jomum ena yaaha e kadi joomum hay sen tawi ɓe dartini ɗum so jooɗima ɗon tan ha 4 heures du matin 5 heures du matin ɓe goppita ɗum yaaha wiyaɓe yo darto minuit ha 6 heures du matin holko goppanton ɗumen enen jaaha c'est à dire responsabilité o ɗon kadi nani e gendarme ɓe kadi otoji ɗiɗi goppino kirndol ngol ɓe batti dawde kono ɓe mbiyatma ko dawde nde so tawi woni ko dawuji Tambacounda walla ko dawuji ɗo faade Tambacounda dawuji ɗo faade Foutaji meɗen ɗi ɓe mbiyatma ko période moɓe gummoto gaw ene gasa tawa ene ɓuuɓi kono saaha moɓe jettoto o hawrata koye gulleki ɗum ɗon arrange aniɓe par ce que moƴƴani e moteur aji mabɓe donc kamɓe ɓe ƴewata ko to banggue ɓuuɓol ngol to banggue moteur aji ɗi holno foti yarude donc koɓe ƴeewi moteur aji mabɓe ɗi ko foof kono noon yooɓe ƴeew yimɓeɓe ɓe jolnata hen ɓe heddi ko hanki kikiɗe ministre du transport El Malick Ndiaye yeehi toon ƴeewoyi haali mesure aji poɗɗi ƴettede ko fati e permis à point o c'est à dire aɗa andi to banggue gueɗe ɗe kala ko jiiɗa e musibbaji syndicaliste uji ɗi won koɓe mbaɗata hen par ce que ɓe mbaɗirta hen ko kamɓe ɓe ƴeewani pittali keddotoɗi so tawi en ƴeewi secteur transport o ɓe ƴeewani pittali keddotoɗi hen ɓe ƴeewani accident ji ɗi ko saboto ɗumen par ce que so tawi en ƴeewi e laamu ɓennu ngu nde ɓe ƴetti kuulal minuit hankkadi à partir de minuit hoto transport dog hen ɓe jii accident ji ɗi ustima saabu nde ɓe mbaɗi ɓeto e nder lebbi tati ɗi ɓe mbima wonde accident ji baɗannoji jamma ɗi so tawi koɗi temedere fodde capanɗe jeetati pawɗi ustima holko waɗi ɗum ko oɗon mesure ƴettaɗo wonɓe e contrôle ɓe mbaɗi respecté ɗum chauffeur ɓe mbaɗi respecté ɗum kadi ɓe guitti ko wiyete ban uji gonoji hakkude ɗi traversé ji ɗi
donc ɗum ɗon ne walli yimɓe ɓe kono noon ne kadi koɓe guitti ɗiɗon banguji ko fof min mi arata bis ene heewi mi wima tinno wallam nawaram hade am haaldude e maɗa nandirde taw min mi loggi koyngal mi joli donc ko wawi heɓtade e ko hepti bis o fof kam min kam responsabilité ko min ƴettani hooram kono noon ne kadi hakkudeji ɗi ɓe leemata hen ko yimɓe ha heewa kala ɗo ɓe jii police so tawi jomumen ko darde ɓe mbiya keñoɗe jooɗode min kala hen bis mo joli so jomumen mbiyama yo jooɗo mbiyata ko hoto jooɗde pourquoi oɗon jooɗo onon kay poɗɗon ko langude e ponoji ɗi tawde on gari on tawi bis ene heewi on teɗanima jolde so tawi on joli kala ɗo pawaɗon poɗɗon ko deejde onon kay on ngala droit kasde hunde walla goɗɗum heddi noon ko togara to banggue accident ji ɗi keewi ɗi pawdiri ko alay sago laamu ngu daro laamu ngu kongu dari ko fof min ko ɓooyimi haalde ko alay sago ɓesguji ɗi janta e laamu ngu ballodira e muɗumen ko ɗum woni ko sovata yimɓeɓe to banggue accident ji ɗi ɓe ƴeewa permis ji ɗi hen par ce que en ƴeewi e laamu ɓennu ngu ha joni kamɓe ɓe kaalino to banggue permis ji ɗi hen wiide wonde hakkadi sagata mo ganduɗa hoore maɗa o ɓuurani duuɓi capantati o fotani tottede permis ɗum ɗon so tawi waɗama ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ene walla no feewi par ce que so tawi jomum tottama permis de conduire a tottama bis ya dogno ɗum bis nawata ko capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo capanɗe jeetato neɗɗo no welma fo aɗa dognira no welma fo aɗa haaƴira an client gonɗo e oto o a ɓuuƴetake coofe ha mbiya sofor rokkam mbaɗa taaroyo sofor daro a yiɗa ha yadde dow wuuro ha mbiya sofor rokkam sofor daro waktu yonata ha sofor daro wiya wonde hol jiɗɗo julde sofor dogata ko fotino 10 kilométre 20 kilométre darto wiya client ɓe hol hen jiɗɗo heblade walla cohluɗo hoore muɗum ɗum ɗon ala tawa kadi kamɓe soɓe jiiɗi dartade ɓe dartata ɓe jawna soɓe jiiɗi ñamde restaurant kamɓe sotoɓe ɓe darto soɓe jiiɗi lelade wadde won gueɗe mabɓe goɗɗe ɓe darto ɓe kuma hajuji yimɓe te yimɓe cuusa wiide ɓe mbaɗa kala ɗo jiiɗa ɓe daari ko haaju mabɓe ɓe kumtata ɓe kumtani haaju client o kala ɗo ɓe daari ko haaju mabɓe ɓe kumtata c'est à dire ƴewata ko an gummoɗa ɗo jiiɗa ñamde e lawol ɓe kadma ñamde ɓe kadma wadde farillaji maɗa foof tawi kamɓe ɓe visi tan ko restaurant goto nana Kébémer walla nana Gaymehe walla nana Saint-Louis won jayɓe sisiɓe wonɓe ɗon tan ko toon ɓe doganta par ce que kamɓe ɓe gandi hakkude mabɓe joomen restaurant ji en ɓe soɓe gari kamɓe apprenti ji mabɓe ɓe joɓata bottari kala moɓe gaddani client ɓe joɓata bottari kamɓe donc waɗi ɗum ko client ɓe gaddata ɓe joni noon kala moɓe teski oɗo ñamdu muɗum ko safdu walla ɓuuri wawde nokkude koto oɗon ɓe payata faami donc ɗum ɗon ko avantage uji mabɓe wona avantage uji client ɓe gara joni e restaurant yel ala no foti an aɗa andi restaurant kala nde garɗa hen ka ñamowo kono min mi wona ñamowo e restaurant par ce que so tawi mi ari tawanmi ɗon ko pape gotal ngal ma woni ko maaro buna tan woni ɗo ko walla ko maaro liɗɗi tan woni ɗon sombaɗa yiiɗi mi ñamata somi yiiɗa mi jooɗo par rapport e restaurant ɗi gara ha tawa joomum ene waɗi haysino ko palaji tati ɗi jiida ndefuji tati ɗi jiiɗa sa ari kam cuɓoɗa hen goto ƴetta kono noon ɗum ɗon foof ɓe joñat ɗum ɗon ko heddi ko laamu ngu darde nde ɓe poti wadde ko faati e transport o ko ƴewtade surtout to banggue permis ji kondiɗi holno ɗi pasirte jomumen holno keɓrata permis ji ɗiyenna ko laamu ɓennu ngu wino ko permis à point o ɗum ɗon yoɓe mbaɗ ɗum appliqué ɓe ñoƴƴa ɗon ha tiiɗa so tawi jomum waɗi accident vérifiama tawama accident o koye belantejo koye maɗa aɗa ustane toɓɓere wonɗo ina tolno permis maɗa de conduire heɓtere permis ji ɗine kadi jomumen so tawi ene paasa maslaha hoto won hen yo hisne ha muusa c'est à dire ko yimɓeɓe to banggue laamu ngu ko waɗata hen ko ene weeɓi ha ɓurti heddi noon laamu kadi wawi réglirde hunde ko wasa wonde laamu politique so tawi tan min mi laamima hande mbaɗa hakkillam no woni e dañoyde deuxiéme mandat mi wona moƴƴinowo ngol ɗo lawol e hewde a majorité assemblée nationale eyyi sa yi ɗum ɗon tan ko maslahaji hoto yimɓeɓe mettinde min ɗo joni gummorimi ko ministre de l' intérieur kono noddata kam ko fof mbaɗane lawol nde nodduɗa kam lawol ɗiɗoɓol ngol emin goni rond point Colobane ko wonno Colobane ko arti yenoɓe kamɓe pop ɓe garti ya rond point Liberté 6 wonnoɓe ɗon ɓe fof garti wona puɗɗima kay ko garti c'est à dire holko waɗi ɗum ko ɓe gari yimɓe ɓen gulli ƴattimameɓe ɗum ni ɗuma foof moɓe joguino ɓe rekkili ɓe duttiti caggal fotani wonde to jafuɗa a jarama sen gatta banggue transport laamuji ɓennuɗi ɗi guila e Abdoulaye Wade hayti président Macky Sall permet o point o haalin ɗum syndicat ɗi mbini e makko guila mo ƴamale fol laamu min ɓe jadane makko o laami waɗa tabitinaka
wonde ponoji ɓooyɗi guittade caggal leydi yo goppe ɗum e jakisaji he wankama hande conteneur ɗi wawde addude sen ƴeewi hande ko fate jamma o dognugol ngol nattina no mbiɗa ni hande no dogne jamma ha weela ustude bagasuji paweteɗe oto ɗi haalanoma ɓe yimɓe jolneteɓe ustude men haalanoma en kaali joni visite technique oto a yiyat oto nayejo mo jananɗa o an Abougay hay sana chauffeur oɗo oto fotani passe visite technique jiyano jogui visite mum no ɗakki holko ɗum firti ene jogui wonɓe toon wallodirteɓe neldam 10 000 walla 20 000 so oto ma arimi walla ma no yawtiri won hen ni oto men jaata wadde cellal oto ngal caɗele sen gatti accident lulmaji mo kalɗa o minen ɓe mi yetta Mamadou Moussa Keɓe Aliou Ba Yallah yomi ɗum nde laamu Sénégal wina no fulla code lawol e ɗemɗe gendiji minen min pulino code lawol e pula o ha gasi ha laaɓi ko kalla joni ko to banggue ndulmaji joni no haaldani ko wiyete ko intersection ɗo laabi pottiti ɗo wiyete arrêt obligatoire à la limite de Sosé à Bodé wala bande balance ɗo mbiyeɗa an chauffeur sa ari aɗa faye tali mawɗo o ƴeewa banggue ma ñaamo e banggue ma nano hay sa yiyani hay goto mbiyeɗa de tawa yiyani hay goto mbiɗa ko yaada o ha ɓooya so tawi lawier ma wonno ko 4e 3e mbatta permis jaaha so neɗɗo wiyama yo daw taw yani hay goto holko saabi arda e doole wasa darade wadde ko arde doole tan tacce yaaha gueɗal keddigal ngal laamu foti jogade ko tawi contrôle routier nden policier en ƴeewat oto beele jalɗino kubba beele faye ame ono massa beele lawier o ina yaaha beele kala hen ko yahani winda mo contravention mbawa yobde jaaha mais hande so tawi policier fanude joom oto ko ɓuuri hewde joom oto yara ko ha yesso jippo woppoto kinaɓe ara ene jogui kayitaji Allah addi ko waɗi hen so totti policier accuma taw yurnaki Abou holde ɗum jogo e gasde to banggue corruption e Afrique ha tengte Sénégal yawata corruption ko waji goto wino ko ha banque mondial koko waɗat tan ha Nations Unies koko waɗat tan c'est à dire so tawi a ƴeewi hande o enen leyɗele Afrique ɗo e mataw eɗen jawi koye meɗen tan kono corruption kay ɓuuri hewde koye leyɗele dolnuɗe kono toka corruption to banggue Amérique hande walla banggue France kala ko waɗa corruption mi yeddani mi yahani toon kono eɓe ndeni kam to banggue code lawde otoji dognugol enen ɗo corruption men o en ndenani ɗum en mbaat tigñen mbaɗen hunde foof eyyi aɗa andi to banggue corruption no mbirumi ni ala foɗɗo ɗum ala e kono ko otoji e kalten joni permeji ɗi kadi kawmi joni soode tan e ko ɗum woni ko mbimi ko mbimi wonde ko permis ji ɗi alay saago ɗum yuɓɓitine ɗum darane tigui rigui ko haare mawde namdi par ce que jaarowo e duuɓi 17 duuɓi 22 so heewi ko duuɓi 26 tottede ɗum permis poids lourd fotani wonde jomum so tawi ene heeɓa poids lourd yo woppe ha jogo won on hakkille jogo wonɗin duuɓi non mais toka agay hande accident ji ɗi ɓuuri wawde wadde accident ɗi hande ko mawɓe yahoɓe wona sukaɓe hande par ce que suka caggal duuɓi 17 sa janggui ha a wawi aɗa hen sukaɓe wawɓe ɗoftiɓe code lawol mais hande o ko mawɓe hellifaɓe gono wo dogno jaggi portable takki ɗon haala wa sabta ko mawɗo eyyi aɗa andi so tawi en ƴeewi ko mbiyeten mawɓe ɓe ko mbiyeten sukaɓe ko ene serti neɗɗo aɗa jooɗo ɗo hande aɗa sikka ka cukalel taw ka gaynuɗo duuɓi eyyi so tawi en mbi tan wonde suka wona tan jaarowo duuɓi 17 walla goɗɗum so tawi en mbi mawɗo ne kadi wona on mo ganduɗa hono jogui duuɓi 6 faye dow eyyi so tawi eɗen mbiya mawɗo tan koto banggue responsabilité jomum mo foti jogade so tawi an a joguima won on hakkille haadema tottede haw permis de conduire yoɓe ƴeew to banggue hakkille jomum oɗo mete ko totta ko omo hattan ɗum walla o hattanani ɗum so tawi omo hattani o totte so hattanani ɗum o jooɗo o wasa tottede haw yetto duuɓi e saaha mo foti tottede o min ko ɗum woni ko mbimi ko heddi ko noon ko ɗum haare nde ko alay saago laamu ngu e yimɓe population e hoore mum alay saago ɓe jaɓa gollodirde El Malick Ndiaye so tawi o ummima ɗo henna hande walla hanki ɗo accident o waɗi o yeehi o fayi toon o foti ko haade makko yaade yo noddu Assane Ndoye kañum jogui sofereɓe yo noddu goɗɗo e syndicaliste uji joguiɓe sofereɓe o wiya gaare jehen so tawi ɓe gaari haaɓe darima o wiya ɓe nani joni noon ɗum kaɓirtunome moon jiiyanani komin mbiyatno ko nani ko ɗiɗo musibaji minen min calontono sofereɓe kono noon so tawi o teɗɗini reedu makko kanko tan o yeehi toon so tawi o yeehi o tawat toon koko ɓuuri mettude eko tawi toon mo taw toon goɗɗum ko ɓuuri mettude eko umminnomo ko
parce que ko foti wonde ko joomumen an aɗa yiɗi wadde hunde won dariɓe ene kaɓo e ko mbaɗata ko en so tawi won ko joli yaade muɗumen ha jettoɗa jiiya ko jiiɗa ko tina ko tinɗa ko e oɗon saaha jomum so tawi on garti oɗon kaala jomum suusa yeddudem walla suusa wiide wonde en adda dalillaji goɗɗi tokara welani ha welani kono won ko ganduɗa hono wona ɓe mbima wonde won wuuroɓe ko ma musiba waɗa hande guura ɗo joni e nder leydi Sénégal to banggue wiyeteɓe ɗo henni ko droit de l'homme uji ɗi mete ɗum ɗo jeeyaka e gueɗe droit de l'homme accident ji pittali keddotoɗi hen ɗi holle mabɓe mo nanɗa no haalu hoto Assane Dioma Ndiaye woni hoto Alintine woni hoto Seydi Gassama woni hoto maître ma Sokhna Kane woni holtoɓe goni hoto Birame Seken goni mo Ndiaye Cissé en holtoɓe goni kamɓe foof eɓene pi sappo e toni mabɓe hay goto haalata kala e mabɓe nde nanɗa goto e mabɓe haali andu ko président mema soit ko eɓe defando président o walla won kalɗo eɓe jiiɗi yaadude muɗum eko haalata ko hen par ce que ko hen ɓe guuri ko hen ɓe dañat Alintine hoto dañat salaire muɗum galle makko mo hooɗi o ko jogui ko holto dañi ɗum holɗum ko ma pittali keddo ko ma yimɓe maaya musibbaji mbaɗa ɓe profita e nder hen ɓe mbiya wonde eɓe jaaha hen masla eɓe jaaha hen négociation ngaji ɗiɓe jahata ɗi wona mere kadi to tan jafoɗa ina saaɗi assurance ne waɗi tono oto mum assurance ko beele so tawi wonko heptima walla woodi maaɓe hen mbawa yoɓede kono neɗɗo hoto Allah wat fitandu yandu walla gañiɗo e Sénégal assurance yoɓa jomum en satti no fewi tokare mi anda fo de ɗo tawatan mi andana hooram de janggo kono mbaɗa andi kam jomen assurance uji ɓe eɓe jogui probléme janggo mawɗo ne kayni min mi wawa kuppude assurance am hitande foof mbaɗa yoɓa somi kuppani assurance mi dognata oto somi hawre policier droit tam somi hawre gendarme wiyatami ko teeb te mbaɗa itta kaalisam mbaɗa tottuma otom haysono ko wis goto manki e muɗum ko poɗɗa wadde ko mami perde ko ɓuuri ko tottumami ko e ko coggu wis o ndem fuɗɗa hebde mami perde mami rewa e maɗa ko hande waɗi mami rewa e maɗa fodde lebbi jeegom so famɗi hitande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati won hen yahoɓe ha nekka par ce que ya gartamo mbaɗa ha o so tawi woni min so an ko ɗo gonɗa min mami ummoto mami ƴetta taxi ji mami perde carburant mami woppa temps uji wonɗin ko ponnomi wadde mi yahato maɗa mi ara mi jooɗo ñalawma kurɗo mi ronko oɗon haaju yo humtu tokat mi ummo mi hoota mi wiya kadi ha janggo janggo mi arta so tawi mi artani janggo mi artoyi ɓawo janggo mi mbiya kam wonde ko hanki dokkunomami rendez-vous mais to an kam aɗa selli wona kalɗo ko jaaɗo o ne wiya ya garta mo koyngal mum taji junngo mum lelliɗo mo sellani poɗɗo wattede ƴiƴam hôpital wiya mi ƴettama en charge ma gadda garantie foti hokkude ko assurance te assurance salima hokkude garantie tawa soit ko ɗum woni ko mbimi ko aɗa andi gueɗe ɗe aɗa andi won mo gandanɗa hoore maɗa nana leeli won jahanowo mo koyngal mum taji ene woni hôpital koyngal ene ligga walla ene heeli ene maha koyngal ene ligga on kam wawa yahande hoore mum wawa yahande hoore mum alay sago ko goɗɗo yahantamo goɗɗo jahanowo mo ko ma woppa haaju muɗum woppa himmeji muɗum yahana oɗon mo ganduɗa hono koyngal muɗum nanto liggi o oɗo mo ganduɗa hono fittano muɗum ko hen heddi nana woppi cukalel ko muynowel ko ma heɓɓite to banggue muynam muɗum nana woppi wayeɓe ko ma keɓɓite to banggue muɗumen ndewa e joom assurance aɗa dogna jamma ñalawma subaka ke te wawa portudeɓe plainte sa portiɓe plainte kamɓe ɓuurma avocat ji mabɓe darho plainte maɗa artata koye zéro tokara hunde ene hulɓini no waɗi gueɗe ɗiɗi tokara hen gueɗal gotal goho ko oto mbaɗo assurance o oto wiya nata ko yimɓe sappo e ɗiɗi yo dokkumi mbaɗɗa poɗaɗa assurance ko yimɓe sappo e ɗiɗi ɓeyda hen banguji 5 wona sappo e jeeɗiɗo wadde ɓe ɓurtinɗaɓe assurance o natti wadde valable ko yaaɓe e nder hen ɓe e gueɗal keddigal ngal jiya neɗɗo daña assurance taw ala visite technique so accident waɗi yimɓe ne jakoye assurance ma ƴettu en charge te assurance wawa wadde valable taw visite technique woɗani so visite technique ala assurance natti wadde valable ɗum fof nane jiiɓe e nder hen holko saabi ɗum loskitaki ha fof wawa yuɓɓuderede tokara ayi min e kala saaha mbaɗi yo wonde plateau ji mbaɗi heeɗi télévision ngaji ɗi hande o so tawi jewteɗe koɗe temedere capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓe kalanta yimɓeɓe ko foti wonde ko ay ko kaal hen ɗo ene ay ko kaal hen ɗo ene probléme transport o wasata taw en goɗɗani hen eyyi aɗa ko kaal hen ɗo ene probléme transport o ko min mbimi wonde ko ay min so tawi mi joole taxi mbaɗa yewtude e chauffeur o mi wiya min tuggude 94 fewde ñallal ngal hande mbaɗa ƴettana hooram taxi alhamdulillahi rabbil alamin nden gummotoɗa ko marché bu bees yo juut kono yo heɓide hanina hoorema oto eyyi gummotoɗa ko marché bu bees gara ha Malick Lamine Gueye ɗo pompier ɗo woni ɗo en station goto mobile no wonno ɗon o station ha joni nan ɗon ɗo pont o woni ɗo sa umimi guila marché bu bees ha ɗon taxi ko capanɗe jeetati mbuɗi seefa
400 francs joɓata taxe ɗum ɓooyi a faami oɗon saha taxi compteur ne heddi mbimi wonde taxi waɗi ko gueɗe ɗiɗi waɗi ko gueɗe tati waɗi ko taxi waɗi taxi man waɗi dognowo taxi waktu taxi ene woodi waktu client ene woodi saha taxi man ene woodi kono saha client ene woodi wonɗo ene tolno ko client o kañum négocier welno taxi man o kono noon wonɗo ene tolno ko taxi man o welno to client o ɗum ɗon fof so tawi jomum an taxi man o a andani ɗum aɗa manque wonde taxi man wonde taxi man e wonde e jogade taxi e dognude taxi wona gotum mbimi wonde plateau ji mbaɗi heddi jewte mbaɗi heede hende so tawi en nangui secteur transport o kala jooɗiɗo aɗa wawi joɗade nduɗo lewru hande arta mo wuuri aɗa haala e probléme transport a gaynata kono hol mbaɗowo ɗum ay média ji ɗi hanki kamɓe pop hanki ɓe garti koye accident baɗɗo Kébémer keɓe no wolti tawi accident baɗɗo ndulumaji o yejjitama accident ji goɗɗi bannuɗi ko ɓooyi jejjitama walla bannuɗi e nder hirande ɗe fof jejjitama kono oɗo nde wonde kañum woni kesso kamɓe fof ɓe garti e nder hen ay so diwi hande ɓe gonta haltude e nder hen te ministre o en mbawi wiide ɗo waɗi fof yo ya no wawi tawa directeur transport régional Matam yeehi walla woɓɓe jeehi mais ko waɗi ndullumaji ko ene mbawi noon neɗɗo laamu jiitiniɗo yaha toon fodde pitali jeena e lawol gotol e aɗa andi ministre o yaade toon nde ministre wona alay saago tan ma yaha toon kanko omo jogui heedanɓemo e kala nokku kanko ko dow o foti wonde ko jooɗade o coordonna kala ko kewi o addane hen ko laaɓi yaadu ndumata ko omo softi tan kadi gueɗe politique nani e nder hen fami so politique yo Matam ken waɗi militaji o yahata yaadu makko ndu ko faati e gueɗe politique nani e nder hen donc jomum ko hen woni e liggade ko heddi ko noon ko mbimi ko plateau ji ɗi ko kamɓe e koye mabɓe yoɓe jaggu yimɓeɓe ay won ɗum goto waɗata ɗo ene émission goto mi yiiɗa haalde ɗum o mbiwamde kala ɗo tolniɗa e oɗo nokku oɗo waktu na faaɗi dognowo taxi fo hoto yaaru toon baɗowo ni hoto yaaru toon par ce que te jomum nde haali nde ende yalti nde ma won waktuji tati mbimi ɓeɗo noon ko bonnoɓe golle moɗon onon taxi manuji par ce que jomum ne wawi arde ɗo joni wirto tawa ene faaɗi wiya wonde to ene faaɗi nde o haala to nde ɗo ene nde o ari ɗo ene nde ko midi nde o yaltinoyto ɗum taw woni midi fayi mintaji 15 an ka ponnoɗo yaade toon daña client mbiya wonde a yahata toon par ce que ene faaɗi o bonnanima client maɗa fami c'est à dire won gueɗe jomumen ene mbaɗa ɗum kono miccotaka hen durnata hen hakkillaji muɗumen ko heddi ko to banggue transport o min de e yiyandam raɓɓere ko laamu ngu waɗa appliqué wone mesure aji ƴettonoɗi ɓeydugol ngol sirsa kam ha joni ko ɓeydi yimɓe jii hen résultat ji kadi to banggue transport o surcharge o won hen ɗo ussi wonɗo heddi a faami wonɗo ussi wonɗo heddi bagage o dow wonɗo ussi kono noon koɓe ussi e bagage o koɓe ussi e sisuji nder ɗi ko ɓe mbatti ɗum koye client neɓe kuptoɓe biyeji ɓe tokara luumoji ɗi ya luumo ya dimanche luumo da ɗon ɓuuri bonde ya aljuma kam ko luumo lingue ya alkamisa barkeji ya jiyata ko temedde otoji no naata dow e less e beyi e baali e sakitaji joguiɓe sécurité tan jooɗi ko kamɓe otoji tawa ɗumen de a yetto tan doka won hen doka temedde jaaha ɗum koko jiimi oto saɗa yaa temedde sa ata temedde ɗum ko ɗum woodi aɗa andi ɓen jiya neɗɗo ene waɗɗe jole oto no baɗɗiɗo e mbabba ni walla no baɗɗiɗo e puccu mbiyeɗa noon mbete oto ƴakkani fi yo dog te kadi dando te probléme o fof woppu yaha ko sa nani inde nde tan e woppu yaha a hulat woppu yaha aɗa andi Mauritanie ɓe joguino nawanno autoji transport ɓe mbiyat ɗumen ko Samba Lakara mbiyeɗa Samba Lakara ha gayna duttoɗa jola hen aɗa andi an kam an jolowo aɗa junnani hoore maɗa a miijaki ko heɓuri tawoydema hen ko heddi ko noon ko ɗum haare nde ko laamu ngu e population kala ɗo jaami ko ɗon gartan ko kamɓe mbaddata junggo e faandu sofereɓe ɓe ko maɓe kaɓe tigui rigui kokko soruji ɗi ko maɓe pindire a faami ɓen kam mayde ene jaran ɗum hen mo bujjoy sagui ɗum fittanu muɗum heddade hen walla mo bujjoy addani ɗum warde neɗɗo on kam so tawi haaɗi ɗum temedere ko lakara paaɗon faami ko heddi ko yimɓeɓe e koye muɗen sofereɓe ɓe nani hen kokko soruji ɗi nani hen apprenti ji ɗi nani hen onon kiliyaneɓe ɓe oɗoni hen mi wi wonde auto transport jomum so itti 100 millions soodi auto wona kalis muɗum 100 millions nde coɗɗa auto o nde aɗa waɗa ɗum transport 100 millions nde ko min e goɗɗo e goɗɗiri joloɓe auto emin joɓaɓe ko min remboursata nde ɗon 100 millions sa loowi e auto maɗa carburant minen ko minen remboursata carburant o wona aɗa loowi e auto carburant tan aɗa yaha aɗa gaƴƴoya auto o so tawi paani ko client eɓe pewnita ɗum sa nani ene wiya client ko roi e transport
won chauffeur dognowo ɗo mo anda ɗum ɓe ngala respect e client ɓe ɓe kormaki ɗumen ɓe teddinani ɗumen ko cukalon tokoson kaldata ene ƴettoma ene puroma ene puptoma aɗa andi Mauritanie koɓe jasito banggue transport o fof yoɓe jaafo e konngol so waktu yoni han chauffeur droit tan kala nde chauffeur dogi fodde 30 km 50 km ma darno oto jiɗɗo heblade fof heblo mawɓe yaaɓe ha goɗɗoy yiɗɓe heblade fof hay sukaɓe yiɗɓe e ko exemple hokkude gueɗal jolɓe oto he eyyi ɗum ko hokkude gueɗal e jolɓe oto ɓe kala nde jiiɗa Mauritanie naji ummi Mauritanie ari gani so tawi joli e transport Sénégal nan ha ko ene seyfira ɗumen par ce que koye gonga mabɓe ɓe goni an holno wonirta gummoɗa ɗo e oto aɗa doga aɗa fayi ɗo e nayyi Tamba kina tolno e 6 kilométre 7 kilométre mbiya wonde client ala sohla e hoore muɗum holno wonirta te an sa sohli tan a droit tan en tout cas chauffeur mabɓe noon kamɓe minen komin jangguiɓe code lawol mi nandi chauffeur mabɓe ɗe Mauritanie ɓe on koɓe mbaɗata arde haydo tan dawa nga udditadema aɗa haalda e neɗɗo ɗum jagga pala neɗɗo aɗa sens interdit ala intersection ala gona e jawnuɗa toggorini yimɓe no pim no kadi ne woodi totarde e aɗa ɗum ene woodi to banggue Mauritanie to oton banggue kono noon min so tawi mbaɗa haala kaala hen ko transport to wiyete wonde interurbain ko walla intercommunal de fait ko heddi ko noon to banggue transport to kam ɗum ko salteyagal woni toon eyyi kono noon so tawi en kaali kam eɗen gandi kam to banggue transport o ko fati e longue voyage kam kamɓe chauffeur mabɓe ɓe respecte client ɓe to oton banggue hay sinno tawi kamɓe oto foof baɗowo gayno yimɓe jeeɗi ɗo kamɓe toon ko yimɓe sappo ɓe mbaɗata ɗum ko toon jiimi chauffeur client heeda ɗum gauche ha chauffeur jolo ene dogno oto client heeda ɗum gauche e ɗum kadi ko systéme goɗɗo magata sallo ɗon jiimi oto fof mo jiiɗa transport tawi ko otoji tukosi ɗi joom koko elmini frein à main par ce que frein à main oɗo wonata ɗo henno so tawi ko ɗum ko jeguenaɓe pawaɗo ko neɗɗo jottoɗo sotla frein à main hono yaha eɗen moƴƴi taga a jarama musidɗo o heddi kojoma 5 e gartanmi tonggol yewtere nde jaafoɗa e caggal Allah ko laamuji ɗi ɓuri wawde wallude en saabu neɗɗo so accitama bellanteje mum tan o waɗata koko wela haal miijo ma wohalta haalat guila naate leydi ndi wat ko jiɗɗa sa yiiɗi dañde permis cooda so permis ma sa welama dokka 400 jaaha gartoya visite technique jaaha mbaɗa tawa soodani cooda tawa pasani sa jaggama bande député ya waɗa intervention khalifa ma waɗanma intervention resma waɗa intervention toka alay sago laamuji ɗi wooda koɓe mbaɗi ha ɓuura tidde e yimɓe so goppidama e koye mum koko bonnata fedde musidɗo men nan ɗo no wiye hono mo ganduɗa kañum woni Siré Sall ɓe jeeya koye fedde wiyetede association mo ganduɗa ko entre aide et solidarité ko kalten ko waɗi fayida ha kamɓe ɓe liggoto koko fate social balle wallude ko fate jangde wallude ko fate cellal e banggue justice cellal ngal sa fof ɓe gaddanta yimɓe ɓe otoji dokki caɗele mbawa safade accident ji ɓe jaaha ɓe joɓano ɗumen banggue sariya o jiiya neɗɗo poɗɗo yoɓede to banggue assurance mbiɗen joni ni wawana koye men kamɓe jahata toppitanto ɗum en jetti mo ganduɗa kañum woni hono Saliou Sow président o e kanko Siré Sall coordonnateur o ma e mbadde mabɓe ɗo jewte ɓe kolla ɓe kalana en ko mbatta ɗo joni banggue transport ko accident ji ɗi hol caɗele ɗe ɓe jogui hen wadde to ka hol konngol ma cakkitol faade e laamu mbawngu wonde foof en mbiyani Samba e Demba saabu laamu koko jokki e yimɓeɓe e sofreɓe ɓe holno poti wuurdude e laabi ɗi e tokara jarama a jarama e kamɓe ndeɗo fedde ndeɓe coosi tawi fandare nde koko mbiɗa ko hunde noon nde weeɓani gollade sattude gollade kono han kam miijoji ɗi mbawa tan ko jaɓede e hollirede ko miijoji moƴƴi kadi ko miijoji baɗɗi fayida eyyi ɗum ɗon noon en duwontoɓe tan yo Allah ñimnuɓe hen ko woni fandare mabɓe ko Allah wallaɓe hen par ce que so tawi woni kamɓe ko fati e solidarité entre aide laamu ngu ene jogui ngal ɗon caatal teɓe tampi eyyi laamu ngu ene jogui ngal ɗon caatal kamɓe eɓe poti wawde gollodirde e laamu ngu e oɗon banggue ko heddi ko jomum noonne kadi laamu so tawi aɗa gollodira e muɗum tawde woni ko fedde joguiɗa yata ko fedde heptinade tawi koto banggue laamu jogoɗon kayitaji moɗon jogoɗon fofof moɗon kadi noon wadde déposé reketaji kala ɗo ina mbaɗa kala ɗo tinɗon hunde hoto goppe woni ministre uji ɗi woni foof kala secteur mo jaaɗa jomumen ene jogui budget taw ko fati e activité ji kamɓe ɗiɓe dillata ɗi
ɗum ɗon noon jomum so tawi waɗanima ɗum so waɗananima ɗum andu kam gueɗal ma e fodde maɗa nan toon ton oɗon ministère donc alay saago ɓe darono ɗum ɗon ko heddi ko noon ne kadi yimɓeɓe nde tawno ko yidde nde ɓuuri hewde e dañal ngal so tawi en ƴeewi hande o wasɓe ɓe miskineɓe ɓuuri hewde e dañɓe ɓe so tawi en ƴeewi hande o leliɓe ɓe cellani ɓe mbawana koye muɗumen ɓuuri hewde e leliɓe ɓe cellani taw ene mbawani koye muɗumen joguiɓe caɗele ɓe gandanɗa hono aɗa mbawana koye muɗumen ɓuuri hewde eɓe gandanɗa hono maɗa hayso tawi ene jogui caɗele ene kañumen ene mbawi ñawdande koye muɗumen ko ɓeya ɓuuri ɗumen hewde donc ɗum ɗo foof so tawi arti jowtoto ko e dow koye mabɓe e kamɓe ɓeɗon alay saago ɓe daroto lang ko heddi ko walludeɓe tan to banggue erago yimɓeɓe so tawi ɓe dañi ko wayni hen yoɓe nanggu hen ɓe nanguirana jomumen juuɗe sappo kadi ɓe mbasa waɗirde jiiye kam woni kamɓe ɓe joguiɗen yaak joguiɓe doole ɓe famide ɓe mbawa wadde hen juuɗe mabɓe kono kadi udditanaɓe dame kamɓe ɓe mbawa yettade jomumen ɓe kolla ɗumen plan d' action moɓe jogui holko ɓe jiiɗi gollade holko umminiɓe e oɗon saaha ɓeɗon ne kadi ɓe mbawa jokkodirde e muɗumen heddi noon ko hunde sattude par ce que aɗa andi laamu wonko ina haala somin gari so tawi min gari kono noon so tawi jooɗima wonko tawata ko ɓuuri himmude eko mbiyanno ha min gara ko eyyi donc ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe gandanɗa hono wattede hakkillaji duwanadeɓe e wideɓe yo Allah newnan waɗanaɓe sutura e miijo ngoɓe jogui ngo en ha ɓe mbawa yuɓɓinde miijo mabɓe noɓe jiɗiriri ni haaɓe mbawa ɓenninde fandare mabɓe to a jaama toga yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewtere heeride koko fati exact ɗi kalanoɗen en jetti ɓeɗo musidɓe ɓe kalɗen joni no Abou Gaye wini ɓoyani tan wonani hay balɗe tati ko jawɗen Médina Gounass e suka jagga tan toña takka guyka jagga soka jignaɗo mum wawana kañum wawa ko kamɓe gari ɓe gaddi avocat mabɓe ɓe daari ha on yalti yoɓani hay mbuɗ en jii ɗum wona goho wona ɗiɗi wona tati ɓe jala koye dispense aji ɗi ɓe jooɗo soɓe jooɗima kala garɗo wawa sodde tikke ɓe codan ɗum kala binnaɗo ordonnance ɓe balda doole mabɓe tolni mais haalani noon en kaali banggue jangde nde en kaali banggue jumaji en kaali banggue cellal to banggue sariyaji koɓe dadiɓe koɓe yimɓe hewɓe suuɗiɓe ɓe gona yaltu waɗoɓe saabi Allah e ñaagui bandiraɓe yo mbatta mabɓe haqqillaji no fewi ardi fedde nde ko mo ganduɗa ko Saliou Sow woni coordonnateur o ko Siré Sall ma en mbadde mabɓe ɗo yewtere ko fati ɗum so Allah lamɗo jaaɓi yeeɓiyankoɓe Pindi TV e yewtere heeɗo ko ɗo katte ñalawma hande o ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi